Babacar Fall yalti police ko nde yamdi nogas yawtinde ɗum ko caggal nde o ñalli e juude policeɓe ɓe allarba hanki o fof kanko e Maymouna Ndour Faye jayniyanke gardiɗo 7TV Maymouna Ndour Faye nanga ko talata jamma te ha joni o woppitaka fawgol mabɓe jungo kamɓe ɗiɗo fof yowiti koye alhaali Madiambal Diagne joom julago Sénégal naajo kanɗo ñawede dow e nder leydi ndi te ha joni omoni to leydi France ko talata jamma Maymouna Ndour Faye waɗi yewtere e Madiambal Diagne to télé makko 7TV kono yewtere nde jofani gendarmerie naati toon taƴi yewtere nde nawimo subaka janggo mum Babacar Fall jeyniyanke to radio RFM nodditi Madiambal Diagne yewtidi e mum nde o jofni nde koye bureau mum police tawimo nawimo ɗum noon addi dillere e jayneji Sénégal koye ɗum ɓe ñalli haalde hanki lundiɓe ɓe e pelle siwilen kadi mettini no fewi e nangugol jayniyankoɓe ɗiɗo ɓe pelle jayniyankoɓe ɓe pelliti ni sippude hande to natirde jaynde 7TV Fadima Sy Dakar RFI